Wona ko metti fiya ton koy. Andi mawɓe ɓe lagine, ɓe yeyno toori si defaama wi nawama ka julirde, ɓe toori, ɓe kadi ho toori. Ko sen wonde senndiri toori e ho toori. On njaaraama. Awa, na alaa to. Jam to, alhamdulillah, hono fewndi? Jam tun. E, banana. O, bakati yiɗi ay. Jam tun, golleji no yaade seeɗa? Alhamdulillah. Ah, donc, mi tawi on ɗo e ɗon. Juuɗa e taabal. Ko an jeyi woni yeeyde ɗo walla ko nen mawɗo yeeyde? Ko min woni yeeyde. Ah, surtout ndara caméra, yafoɗa de. Donc, mi yiɗa waɗa ɗo, ɗa yeeyde ɗo clémentine, pomme, banana. Kono on ɗe kono woni ɗo e suumaye? Ah, ko yettude Allah nan. Ah, kono na heɓirde banana o. Ɓa satta heɓugol banana o satta. Parce que nini woɓɓe no yiɗude manki, woɓɓe no yiɗude e manka. Joni en ko yewti jama on, kono mi wawa famude kono fi banana on, on no heɓirde ɗo ka saare Dakar. E banana o wela heɓude fewndo ɗo. Menen yeeyooɓe ɓen fof meɗen anndindirani ɗum ɗo. Ni ni, no satti heɓugol moƴƴa non. A immoto ɗo 4 heures du matin, ma 5 heures. Yaha ranga haa sikka aduna ma koy rangugol tun heddoto. Wallahi no satti heɓugol moƴƴa non ni ni. Joni jamanu banana no satti heɓugol, tawa ɗuɗɓe ala banana, an hiɗa mari banana. Kono to dayte bananaji ma? E ɗum ɗo ko wakkilaare woni heɓude ɗum ɗo. Walla client jo ma on non, ko ma tun o yeeya ma, surtout wonde ara o yeeya. Non, non, na fii ɗum sa. Wakkilaare njanndu nde heɓata ɗum ɗon. Anndi siɗa wakkili, ko rewɗa o a heɓay. Ah, kere ɓe hettiɓe yeewɓe ɗimmo ma ɓe wakkilake ne. Fuɗoni ɓe heɓali. Min ko fiya ngon mi anndi, wakkilaare an nden ko nden mi anndi. Ah, mais bangge ngu satta rek, e suuma fayde, parce que anndi golle ɗen yahata normal Dakar ɗo. Ii, ɗum ɗon heɓri ko feƴƴini ɗon rek. Ii, ɗum ɗon ko goonga, kono ɓay on tigi alaa wirtaade e jama on, ko yo yettu Allah rek. Ngeegu ngu on tigi no yiide e hoore mum ɗon seeɗa. Way, gasi alaa problème. Yaw ko hoccata. Way, tagirto yaw ko hoccata, hay ɓayngal hoccaaka. Mais jooni donc, jooni feƴƴanno, hara no woodi faala, goto ko faala ma landaade e ɗemngal Pulaar, si woni prêt. So tawi woni kaka mi waawata jaabaade, mi jaaboto. Wona ko metti fiya ton koy. Andi mawɓe ɓe lagine, ɓe yeyno toori si defaama wi nawama ka julirde, ɓe toori, ɓe kadi ho toori. Ko sen wonde senndiri toori e ho toori. E ɗum ɗon noon min mi faamaa ɗum noon. Ɓay anndi na Gine mi njanɗi Pulaarji gon ton, haray mi faamataa moƴƴa. Faamataa ɗi moƴƴa. Ok, si a mayinte toon fayinte toujours. Ka jombaaɗo walla jombaaɗo? Min jombaaka de. Ah, jombaaka. Ko an e mawɓe ma wondi ɗo walla ko an wonani ma? E ko min e mawɓe am ɓe wondi. Ah, an e mawɓe ma ɓe wondi. Ɓe ni ni ɓe yalti walla donc ɓe defude sunna kadi? Non, non, ni ni ɓe ko suudu kamɓe. Ah, ɓe ka suudu. Ah, jooni kono wata wiide, jooni donc wonɓe yeeyde fitta wona koye taɓoyde ka saare Dakar ɗo, kawre territoire Dakar. Ah, ko mi yettooɓe koye ɓe ɓeydu wakkilaare. Ɓay wakkilaare kan ko kaafa Allah. Kala wakkiliiɗo Allah wallay mo. Ko ɗum ɗon mi innata. On tigi kay laɓɓina ko woni e yeeyde ɗon. Ara heɓata problème. Wa jooni mi nani ko yiɗa kon, a weltanaama an kadi ko jaɓuɗa tindude ɗen ɗo e ko yettude ɗen ɗo ko jooni haray kono wawata wiide yimɓe ɓen wayni to ɗen, parce que tamo maraɗen on wona ɗuɗuɗo, taw on koko woɗɗi. Jooni kono wawata wiide jama on wayni to ɗen affaire ferme émission. Ah, ko mi wawata inde jama on, haray yo ɓe abonne ka compte mon, ɓe partage vidéo ji ɗin haa fof wawa ɗi hendaade. Golle ɗen Allah naɓira ɗe yeeso. Ɗum ɗon mari ko mi wowa. Ah, merci beaucoup, a weltanaama. Minen kadi mi weltanike ma, Allah e nawru golle maɗa yeeso, parce que mo duwanike mo, ɗa duwa mo duwanaade. Voilà, donc haray noon min kadi mi waynitike ma. Awa. Haray noon ɗa waawi wallinorde ɗum. E, mi yetti ko mi jeeya. A waɗi jikku yette maɓɓe. Merci beaucoup. Non, ko mi yette Diallo kan. Ay, merci.